fedde Goodal ko fedde arde bam ɓeydude ko wonno ɗo ko ha tingti noon ko fate lulde fate janggude e jangguinde ɗemgal ngal kala hirande emin mbaɗɗo hen lulde emin mbaɗɗo gueɗe kewɗe gam wallude yimɓe ha tingti e jeyaniyankoɓe donc ɗum woni fedde Goodal e yidde yorondirde ɗemgal men e heblude yimɓeɓe e oɗo saaha ni fedde Goodal dañi fartaŋe to ministére to hokkama kala suuji ɗiɗi so Allah jaɓima fedde Goodal wattu jangguinde ɗo ene Guédiawaye classe goto Thiaroye classe or ɗum kadi ko ministére o direction des langues nationales hokki ɗum fedde Goodal hokki ɗum kadi pularu e par ce que en teskima hande tubakoɓe nana gara jiiɗi janggude ɗemgal men jolfuɓe en jiiɗi janggude ɗemgal men woɓɓe en jiiɗi janggude ɗemgal kono kala suuji ene ngakki ɗo henne e nder goɗo wuuro wiyetemo Dakar. Sallu aɗino ɗo koko faati e limtindel ɗemɗe miltileng mbeɗa ɗum ɗo ko wele waɗa wele wasa waɗde ɗum wona ko waɗɗi walla koko waɗɗi e dow pelle men ɗe e dow laamuji men ɗi e dow koye men enen sen paaɗiɗen hen ɗo ko bange cadre juridique mo ganduɗa ko on woni ko huufi limtinde ɗemɗe ha ɗum wonti koko waɗɗi kala leydi koko waɗɗi kala fedde garanide ko faati e ɗemɗe ndeke noon wona wela waɗa wasa welede acca ala koko waɗɗi sen jurnitima e nder dendagal ɗereji gila e leƴƴi denduɗi woni nation jafno on e nder oɗo gongo minin joguino communication ina gasa taw on jiyani kewendi kono wona wasde amen wadde komin poti wadde to banggue komin ponno wadde foof kala façon min jeeyi ɓaɗi mataw hande rendo men sifri hono noon koma jontaɗo maayo tan jiida e foof en yo Allah dandu en hen kono kam ko ari ko ɗo hayso quantité ala ɗo qualité nan ɗo yimɓe waɗɓe fayida meɓe gonɗo moni foof ko alluwal manggal mbawgal jangguirede te kadi ko enen tan ñande foof noddodirat enen foof ñande foof noddodirat onon waɗɓe conférence ɓe noon on jarama no fewi min beltinima on no fewi hollirde tan wonde kadi to banggue karallagal kesal ngal eɗen mbawi hutorade ɗum gam jangguingol ina wawi latade hande Ibrahima Sarr mo wi o nanni holliri wonde karallagal kesal ngal elle arani ko enen ɗemgal men ngal saabu no ngal sarori ni nangol yajiri ni ko enen tan ɗum wawi wallidde e wotoɗinde kalki men kono alay saago jogoɗen won juɓɓuti ɗum ko gueɗal ɗimmal ngal kadi ko eɗen poti wawde jangguinde taw ndewnuɗen koye karallagal kesal saabu hande so en noddi yimɓe e nder duuɗe ɗe ɓe garata no jiɗirɗen ni ɗum waɗi jinnomi tan feccude moon expérience goto wona min addimo ko musidɗo goto biteɗo Diadou Cissé o woni ko leydi France omon rendini ɗemɗe mawɗe Afrique foof omo ƴeewo e famille aji gonɗi toon e nder leydi France tawa jinnaɓe ɓe ina kaala ɗemgal ngal ɓiɓɓe ɓe natti haalde ɗemgal ngal o jarribo ɗumen ha jaaɓa o daran ɗumen jangguinowo e gotal e ɗemɗe ɓe ɓen iwdi mumen min o suuɓimi hen mi dañi hen 2 promotion gadano o ko famille goto yettaɓe Koulibaly jaako e nder leydi Mauritanie ɓiɓɓe nayo rewɓe min jeehi ha ɓooyi hen goto ronki yaade saami heddi tato min mbaɗi lebbi 6 ɓe batti haaldude e koye mabɓe ɗemgal Pulaar ɗo hande alarba garowo jogormi uddude 2e promotion wona tan mbaɗa jangguinaɓe ɗemgal Pulaar kamɓe nanoɓe Français ɓe kono minni mi janggori hen ko heewi fannu jangguin mbo ganduɗa o aɗa jangguina mbo nanata e fannuji keɗi mi janggi hen ko heewi oɗo 2e promotion kadi ina waɗi suko debbo goto ko gorko makko woni pullo bam makko ko Pakistan yummakko ko pakistanais bam makko ko soninke ɗiɗo heddiɓe ɓe foof iwɗum men ko soninke e Pulaar ina ndendi kono moni foof ina woni jogui ko yiɗi jangguirde ɗemgal ngal ɓe oya yiiɗi ko yo ɓiyum nan ɗemgal mum
o e yiɗi ɓe jiɗi ko wawde haaldude jinnaɓe men Allah walli kadi ko alarba garowo ɗo min guddata laawol fof ko 6 mois min mbaɗata kono 6 mois o joni ina walla ɓen ɗon wona tan ɓe mbawa haaldude koye mabɓe ɗemgal ngal kono ɓe gandat c'est une langue bien construite ɓe gandat pulaar ko ɗemgal ndeke luggal pewngal cañingal joguingal juɓɓudi celluko mum e fof mum hono ɗemɗe keddiɗe fof mbeɗa sikka onon expérience ɗo e sahaji garoji ma en dañi wawde feccude ɗum saabu omon daña demande uji kewɗi min mi natti ɗum wawde wadde te kadi ko ñalawma goto e nder yontere alarba ha alarba 18h ha 20h kono e kuuruji hakke nogas e nayyi ɗo min mbaɗata ɗi ne addana jomum men wattude hutodirde koye men e wawde haaldude ɗum ɗo tan expérience mo jinnoɓe feccude mon andirde wonde min kutorto ko karallagal bitegal zoom o min mbaɗa o waɗi créé meeting goto taw ko cours pulaar wiyete so waktu o yoni tan min uddita ɗum minen foof min kawrita toon min jangga so exercice uji ne mbaɗa min mbaɗa groupe whatsapp waɗa exercice uji ko gueɗe ɗe ganduɗa ɗe ɗum poti wawde hutorade ɗum hannde gam janggude ɗemgal mon Allah jarama on jarama wattude ngel kala ne juuɗen subaka mbaɗen ngol laabi 33 wonde ko dahaɗo laaɓa jandu ko jinmi wiide jangde alay sago waɗa taariji alay sago ko jangete ko wonda e taarol mum jiɗɗen wiide so tawi ko no ɗum wiyete no waɗa hokkude muɗum taw ko hokkude taaride hunde nde enen ɗo hande sa ƴeewi e nder leydi Sénégal surtout minen wuurɓe ɗo e Dakaru wurduɓe e ɓesguji mumen koma tinnare monde yanta hen kono tinnare nde kadi sa ƴeewi yaltoyta sababude ko haalete e beddaji ko sababude ko haalete e école aji ko min mi dugdi e jangguinowo école sababude ene hen sahaji so ari explication o waɗata ɗum koye jolf e jaami ha toon ɓoyi ɗum ko karallagal janguingol laaɓi ɗum alay sago sukaɓe ɓe kalane e ɗemɗe ɗe nanata mbimi min sukaɓe minen ko ɓurɗo hewde sukaɓe amen ko sereraɓe e joolaɓe nanata ɗum kono sa ƴeewi sa arti galle ga a haali toon ko wonɓe toon ɓe mbiyatma ko wolof ko langue national tan wolof tan ɓe cuɓoɓe ko langue national wadde alay sago haaloɓe ɓe alay sago jangguinoɓe ɓe gandina en langue national ko langue national ko so windama so wiyama langue national hay sa wiyan les langue national so windama ene waɗi caggal firti ko ɗemɗe guendiji ɗe ɗemgal foof ene jogui hakke mum jangguede e nder ɗum enen jangguinoɓe ɓiɓɓe men ɓe en jurnitaki kono hande ɗo gonɗen ɗo min kam to wayno leegal min gonigal sukaɓe emen fof jangguinte ko jot ɗum ɗon en jurnitaki ɗum eɗen poti yurnitade ɗum ƴeewen yimɓe men wawɓe dogde ɗum sa wini ɓe mbima bon ko beele maɓe mbawi beele maɓe jawa famde walla goɗɗum ɗo ko caɗele gueɗal ɗimmal ngal mbiyatmi ngal ina e galleji hankkadi kañumen ngabbi dow ko pulo foti wiyata ƴawi ko ɓen ko dow tan ketti hen sahaji noɓe gaddirta haala maɓɓe ka jin wiide ko to sukaɓe ummotoɓe farayse ɓe nokku foof hande nde sukaɓe ummotoɓe farayse ɓe sukaɓe meɗen tokosɓe ɓe kalata ko haala ɓen ken ñemmoɓe e ngol ñembugol arti hande haayi minen to diwan amen to mi anda diwan mon to ko langage juddu jeeri o ɓuuri wawde haalede e leeɗe amen mi anda to leeɗe mon to wuuro amen galoyto ko langage juddu jeeri kadi haalte toon minen min gari e galle goto mawɗo goto wuuro mo bisusa haade wuuro ngo goto ɓuuri Fouta so jeehi toon so tawi aɗa wiya cukalel hoto bamma woni o mona galla minen te son jeehi goto e wuure Fouta mawɗe ɗe jeehe mbatte toon hakkillaji hay babiraɓe fodde jeeru Oumar Diallo ɓe mbiyata galla minen sababude sukaɓe ne mbiya noon wadde jinmi wiide ko sukaɓe langage mumen bonɗo o mbatti rabde yumiraɓe ndawa babiraɓe ko ɗum ɗon jinno wiide mbatten hen hakkille nde taw ɗo ɓuuri wawde remde ay demɗo yeeƴe o demɗo ko demtotoɗo o ɓuuri wawde ɓuuri jogade caɗele mbiɗa yinno haalde ko heewi ɓooyi Dakaru mi yejjiti pulaar on jarama wonino kalfinaɗo mum jangde hakke duuɓi 4 ndeke to banggue karalla kese ɗe min mbaɗi hen golle payidinɗe sam min mbaɗi heɓoloji no banggue informatique ɗi min gandi ceerno Saydou Ba ummimo ɗo o janggani so wona Pulaar kono min andi hewɓe nan ɗo so waɗde mumen excel o fiyat ɗumen hewɓe nan ɗo bureau tigo mo waɗi hen fof fiyat ɗum saabu ko keɓlaɗo hen ko heddi ko to banggue juɓɓude jangde hande mi arta e ko ceerno hamme wi ko min ɗo to gonmi miɗa jogui juuɗe nogas WhatsApp janggoje
ɓe ngannduɗaa yimɓe mumen kadi eɗen keɓa seedamtaji sabu yimɓe mumen ene mbawi yettude hen ndeke eɗen foti yaade e on sengo e wallodirde to banggue gostodiral miijoji expérience uji beele nden ɗon jangde ene jaalo sabu neɗɗo o lenoto koye dow balɗi mum wona e janngude neɗɗo o ne wawi wonde Amérique jangguino wonde carngal neɗɗo o ne wawi wonde Faris jangguino wonde Agnam ndeke noon nden ɗon jangde eɗen poti faade e muɗo kono batta men de ko alay saago mbayɗen kadi jaɓɓal sabu jaɓɓal ngal poɗɗen naade ngal ene wayno eɗen fof eɗen duuɓo ngal paame hare nde ko hare politique tan kala ko jiɗɗen mbaɗen kala no jiɗɗen mbaɗiren so tawi en naatani politique o en tambaki politique o ko mbawɗen wadde fof ɗeɗo pelle ɗe gona dañoɗe rontoɓe ɗeɗo pelle wona ɗeɗo mbawi mumtude caɗele meɗen ene mbaɗat politique min hikka comme candidat maire gonnoɓe yimɓeɓe fof en gandi holko wonno jogguɗam eyi mi seeni ɗum jomam somi heeɗino mairie o ɗemgal ngal leñol ngol wayata jenanagu e commune mo gonmi o holko waɗi ɗum sabu gurdama fof mbaɗmi koye pulaar miɗo mi ari ɗo min wiɗde defte 4 hikka jaltinade e pulaar holno mbatten ha ɗemde men jaara yeeso holno mbatten ha jaara alay saago jewten e ɗemgal ngal e ɗum noon saabi ɗemɗe ɗe denti ko unité yimɓe dendi mbawi haaldude pelle ɗe mbawi yaadude ɗemgal so haalaka majjat so windaka majjat alay saago janggen kono eɗen jogui caɗele to laamu ngu eɗen jogui caɗele e to jangde nde école aji ɗo hande a yiyat Toubak ne yiɗi janggude pulaar aɗa yiiya Jolfo malo goɗɗo ne yiɗi janggude pulaar kono kalsuji ngala guila nden eɗen kaɓɓo hen Goodal dañi kalsuji kono noon mbi alay saago pelle ɗe ndenta Goodal kisal lewlol fedde diandiyankoɓe CJP e pelle ɗe fof taw kala saaha kala lebbi tati lebbine eɗen jooɗo eɗen mbaɗa ɓeeto ene kaala e gueɗe baɗe ni en jetti mawɓe men professeur Fary gardiɗo fedde ɓamtare beetal wawi artande titonde e titonde ko wiya ko ɗemgal neniwal e ɗemɗe e woni ɗemɗe cariɗe mani ɗemɗe keewal ɗemɗe e karalle kese hol nafoore mum hol bawtele woni opportunité hol nafoore mum e ɗemgal en jii hande kala mo janggani ceerno Mamadou Saydou Ba wiyatno mo janggani jenggannade aljanna kono noon hande mo wawa karalle kese ene wawi jenggannade aljanna so hande montor ma so météo so Orange Money malla Wave wona publicité kono kala nelɗeɗa kaali alay saago mbawa yiide karalle kese ɗe ɗum noon saabi hande alay saago mbawa ɗum e ɗemgal ma mbawa yiide kono noon jogui caɗele hande sukaɓe men muynoɓe nan jogui téléphone aji babiraɓe yummabiraɓe mon ene pijira alay saago ƴeewen ɗeɗon nate ɓosoje dessin animé mbatten ɗum e ɗemde men kadi yummiraɗo ene mbaɗa erago fade jinnaɓe sibo yummiraɗo jibini ɓiɗɗo kono yummiraɗo ɓuuri ɓallade ɓiɗɗo hakke duuɓi ɗiɗi duuɓi tati ko yummiraɗo o moyndinta nguleyki mum e foof eko way noon yummiraɗo yo haalat ɓiɗɗo o ɗemgal makko so haali so woni pulaar so woni soninke so woni joola ma wood ko hocci hen so yalti galle ma wood ko heddi ɗum noon firti tan ɗemgal ngal ma daron ɗen ɗemgal men ma binden ɗemde men italien français anglais chinois goto fof koye ɗemgal mum windat koye ɗemgal mum janggat koye ɗemgal mum ɓamtori ko hen hutorto alay saago enenne janggen ɗemde men jangguinen e ɗum noon jinnomi haalde président ñalawma hande o ko ñalawma mantandiɗo e nder aduna o hitande foof so oɗo ñalawma arti woni 22 lewru colte ina mawnine ñalawma teddinowo ɗemgal neniwal ñalawma windere yanke ngam mawninde ɗemgal neniwal ko on woni ñalawma mawninten hande yaadude aduna o yaadude fedde joguinde windere woni UNESCO e Nations Unies ɗum noon ko ngam yo ɗemɗe muynade e ɗemgal neniwal waw hutore waw naftorede waw andede kadi fodde mum ko ɗum ɗon hawredini en ɗo e fedde Goodal kañum e fedde kisal dayirde windere kisal dayirde pulagu ngam wadde tiitonde yaltina tiitonde hollita ɗum leñol ngol belma yimɓe ɓe jogo fartange jaajɗo e kala saaha andude nafoore ɗemgal neniwal ko ɗum woni oɗo ñalawma hande mo mbatten ɗo so ƴeewama nafoore ñalawma o e lowdi kadi tiitonde nde e gartam gonɗam hen wonande leñol ngol emin ɗisi yawde seeɗa ko ari ko hayso tawi noon ko ari ko ko ngandi
e wonki leñol ngol ko ɗum ari ɗo so to batte nafoore arɓe ɗo ɓe ko yimɓe mantaniɓe ngari ɗo gooto fof arani ko dente mawɗe ko ardiɓe pelle e jangguinoɓe université e janiyankoɓe mawɓe kala garɗo ɗo ina jogui caggal kono min cohluno ko sukaɓe e rewɓe e rendoji lesɗuɗi ɗi fof gara ketto ko kalate ko mbasa fadde ha totte ɗum kono noon yettere Allah jamanu o joni koni ko waɓen moon kewi arde ƴetta tottira kono so Allah jaaɓi ko haalaɗo ko ma sakte e aduna o foof kono noon emin jinno kam ara ha ɓitta belma goto fof wawa nanirde nofru mum waso simtinede battinortomi ko ruttade seeɗa e histoire oɗo ñalawma tarih mum ma won duuɓi capanɗe jeeɗiɗi jawtuɗi to leydi mbiyetende Bangladesh ko toon leñol wanno seppo belma acce haala ɗemgal mum ngol haɗa haalde ɗemgal mum ha haareji mbaɗi hen ɓe pella ɓe mbara ɓe coka guila nden noon aduna o teski nde ko haɗede haalde ɗemgal mum hay wonki no wawi hen hejde fedde aduniyankore nde ƴetti ñalawma o wi yo mawnine e kala saaha so ñalawma o arti woni 22 lewru février kala hitande ɗum noon ko ɗum mawninte leydi men ma mawnin ɗum leyɗele ɗe ma mawnin ɗum pelle joguiɗe pinal e ɗemgal fof ma mawnin ɗum ɗum noon enen ne battoren ɗum ganden yeebade ɗemgal mum wona hunde nde ganduɗa ina jaaɓa e aduna o haɗede haalde ɗemgal mum kadi ko hunde haɗade aduna o ko ɗum ɗon woni ko oɗo ñalawma siftanadata yimɓe e kala hitande